jobam madam ɗo keɗama keɗaji. Assalamu alaikum mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini noon kala e kuuɓal min ñaguini moon Allah moƴƴere ha hande eko faya ko tan haala pulaar ni mbiya kala ko dilli ɗum ko ɓuuri ɗum doole. Hande amin ɗo to galle Hammady Diop hono gardiɗo fedde subalɓe kadi mardore commune heewide mo ni B52 hande noon amin ɗo amin gari mbaɗa arde Oumou Siba mbaɗa arde Oumar Doro Koumi amin gari addandemo lettre makko invité d'honneur. Machallah ko haala pulaar mbiyata ko waɗi watti foof tawat ko wonko saabi ɗum addi min ɗo noon ko jikkuma wona jikkuji amen saabu machallah kala ko min mbaɗatno organisé aɗa dari hen kadi kala ko leñol fulɓe waɗi organisé aɗa dari hen kadi no poɗɗa darrade machallah darde ma sofani leñol he ko ɗum waɗi noon hunde so waɗi watti tan tawat ko wonno waɗi donc noon ha hande ko ɗum addi min ɗo addandema lettre ma invité d'honneur an e bande en foof kadi an e yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e yaadiɓe ma donc noon Seydi Diop lettre ma nani jobam madam ɗo keɗama keɗaji. Mi yetti sababu hono Oumar Doro min ɓoydi mi sikki min natti andude ni hol ane min gandodiri kadi ko cehilagal e ɓingu yummo woni ɗon ɗum noon kanko kam so Allah nde Allah mention spécial sohno Oumou ane sarane kadi min beltima saabu ɗum ko mbaɗɗon ɗon ko fulɓe foof minenne kadi emin belti hen ko gadduɗon ɗo ɗum ɗo ko teddugal manggal saabu ɗum so tawi oɗon mbaɗa ko fotidani on ciftori hen Hammady Diop e bandu men mais wona Hammady Diop tan foti noon ni ko bandiraɓe mum ɓe wondi ɓe ɗum yettini ɗum ɗo ɗum noon minne kadi mi weltima mbiɗa ero kala ɗo bandam hen goni yo gar daroɗen hen jaggen hen saabu ɗum hande ko welamma mawɗo dañƴen hay sinno ko on téléphone tan walla on nel ina yona mi haalani noon mbaɗɗon dérangement gartuɗon e matériel uji mon ñagueten Allah tan ko Allah tawnu men ñalawma ko heddi kone kadi so Allah jaɓini inchallah kala ko foti wonde hen kadi ma fedde subalɓe foof daro hen haala hen waɗa hen ko mbaɗɗon ɗo ko Fouta foof mbaɗan ɗon dagana ha Bakel saabu ɗum fedde subalɓe ko dagana ha Bakel ala hen moɓe gacci kala garɗo hande e gonɗo hen duuɓi sappo foof rendi foti hen ɗum noon wayno ɗum ɗo ko Fouta foof binduɗon ɗum ko leñol fulɓe foof binduɗon eɗen ñaago Allah yen darana ɗum kitale kewɗe ha daɗa jortoji men mi weltima no fewi noon machallah ɗum ɗo ko teddugal manggal ɗum noon min jagguiri ɗum juuɗe temedere minen e bandiraɓe men foof on jarama Allah jarama on jarama ko noon tigui yeeɓiyankoɓe Windere TV no Sara Bal wini tan eɗen ɗo e Gounass gam addande oɗo mo gandanɗa hoorema machallah ko darniɗo leñol kadi wona gulet nde won noon waɗi watti waɗi koko wawi so tawi emin gariɗo emin gartoɗo tan wona e amen woni wona e jikkuji amen koye makko no Sara Bal wini ko ɗum saabi hande min gari ɗo henna kono noon emin kewi wiide hayso haaɗino ɗo weeli nde won noon min jaɓɓama min bismama ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe rendez-vous inchallah ko le 15 février wonata so Allahu lamɗo jaaɓi min mbaɗa hen ko gandanɗa hoorema décoration nani hen en lance documentaire kadi aussi nani hen e gueɗe paaɗi ɗin tan ɗi ganduɗa Windere TV waɗi ɗum inchallah to ɓoto humpo hay goto ɗum noon bisimilla moɗon inchallahu rabbi e toon to ravin hande noon ko ɗo min garno ɗum noon paadi min kadi e lettre goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi Allah jarama on jarama jobam madam ɗo keɗama keɗaji.